bandiraaɓe sehilaaɓe bandiraaɓe ngannanaaɓe bandiraaɓe samananaaɓe min ngari ɗo koye nelal nelal Abou Samba Diop mo ngannduɗaa ko kañum ardi Pindi TV. Amin gonɗon e jinnaaɗo amen mawɗo amen ceerno amen sehila amen Ndiaye Seydou Amadou mo ngannduɗaa hannde o ko kanko ardi nelal ngal tawi kadi ko nelal jokkere en ɗam wadde kanko Ndiaye Seydou Amadou mo yettinan bandiraaɓe nelal Abou Samba Diop ngal o yettinan bandiraaɓe kadi en ɗam e cehillaagal e jotondiral gonnongal hakkunde Abou Samba Diop e ceerno Moussa mo ngannduɗaa hoore maa ko tiiɗi rewdi hakkunde maɓɓe noon Ndiaye Seydou bisimilla ma. Eyi Gaw Sudia ko Allah jaaraama yettaama en calminii bandiraaɓe en calminii galle o e caggal yettude geno ko yettindinulol Abou Samba Diop mo Pindi TV mo ngannduɗaa alaa ko rewdaano e mum e ooɗo gorko mo ngannduɗaa waɗiino jaloore haa hakkunde maɓɓe teskinii waɗi golle tiiɗe ñaam golluuji tiiɗɗindiri hakkunde maɓɓe neɗɗo noon yettataake yenetaake haaletee ko golle muuɗum e balle mum e saatunde Allah rokki ɓe fartaŋe wuurdude nde ɓe mbaɗii kala ko rewi Allah jokki en ɗam hakkunde maɓɓe nde délégation fuɗnde arde noon yo tinno yettoɗo kanko Abou Samba Diop ɓe njettinamo duwaawu feewde galle o ko tankiiɗo o yo Allah yurmomo yaafoomo yo Allah haarnumo aljanna or yeeso makko finnir mo or caggal makko finniren yen ɓooy sakkanaade mo e diwanaade mo en njettii geno ko golle moƴƴo wondi maago ɓinngu moƴƴaago ko cuɗaari neɗɗo ne rimɗo tawa suɗaaki en suɗo ka taw rimɗaani rimɗo suɗoano hunde weemde oɗo jaaɗo Sare Gonga yo Allah wat toon foftorde makko Abou Samba haalii moƴƴere rewdu hakkunde maɓɓe yimɓe ne njiida tawa ngonaa sehilaaɓe yimɓe ne kodda tawi ngonaa sehilaaɓe kamɓe noon Allah waɗi hakkunde maɓɓe kadi ɓe njettindiri heen geno ɓe ñaagoto tan ko yo sukaaɓe maɓɓe ngar e ndontina Gaw Sou anne Allah jaaraama jaaraama a waɗii no poɗɗaa waɗde sabu a waɗii gollal jaydiyanke a waɗii gollal banndiraaɗo a walii gollal koddaaɗo geɗe ɗe fof aardii heen a yettinii nulal e aan e caméraman ma men mbiyata cadreur eywa o yettinii golle ɗe en mbeltiima heen no feewi yo Allah yoɓon moƴƴere ɗum noon en calminii banndiraaɓe en njettii ɗumen en manii ɗumen e ko yo Allah lomto lomtina on jaaraama. Ɓe mbii ko yitere yahata ɗo yiɗaa kono koye ngal kala yaɓɓini yiɗɗoon minen de min njinnoo yii toon ko adii hannde kono hannde Allah ñaawi min mbeltiniima ɗum Allah en laaɗo muɗum ko ngarɗon ɗo ko ngarɗon koko poɗɗon ardude son ngardi ɗo duwaw ngarɗon koko poɗɗo ardude kadi nelɗo on ga o ko poɗɗo nelde on ga ngati ko guurnooɗo gila hanki taw wonaa hannde hamin njettu ɗum Allah e Ndiaye Seydou Amadou e Gaw Sou Dia ko ono arɓe Allah jaaraama on jaaraama hamin duttu on duwaw min de yo Allah winndu baraaji yo Allah ñimdu baraaji yo Allah yoɓon moƴƴere yo Allah wat pele mon jallaaɗe jaafaaɗe honno sallallahu alayhi wa sallam hoto Allah waɗɗum ñaman sahayoɓe hono sallallahu alayhi wa sallam Moussa ñaarede ko min ɓooyen woyde mo ngati min ngalaa hono makko no Moussa fomtiɗo ko jaalal manngal fomtirii min Moussa ko nafoowo Moussa ko balloowo Moussa ko cuurowo 10% gonɗo ladde hannde France e leyɗel keddiiɗe ko Moussa ñaare nawi temedere desɗoɗo e galle hee ko Moussa ñaare waɗi jawdi muɗumen kanko ittat ɓii ko rakka o itta jawdi makko o waɗa heen yo Allah yurmo Moussa onno arɓe kadi yo Allah winndano mo baraji no ñama ɗum ɓoy hakkude men yoɓaa on jaaraama yo Allah sellii sembin sellina min mbeltima e garal moon hee min jetti Allah kam min jettii farmata waddu kamne ko banndiraaɗo debbo ko joom suudu mawna gonnoo kono hannde ko dari ɗonɗo banndiraaɗo debbo kala ɗo banam debbo darotono omo darii ɗoon ko hannde ko baɗɗo fayiɗe e galle kadi ko jinnaɗo galle o min jetti Allah min jettimo ooɗo dawɗo ñaare kanko ba makko woni afo gallaamen min ñi ko nen rewi makko ko ɓe sagataaɓe ɓoyani koɓe ngari hamin jetti Allah min jetti ɓeɓe tinnii kamɓen yo Allah yoɓɓe moƴƴere on jaaraama Ndiaye Seydou Amadou yo Allah juutndu balɗe moƴƴinde battanɗe yo Allah juutndu balɗe moƴƴinde battanɗe yen ɓooy yahondirde yen ɓooy ardude on sallallahu alayhi wa sallam on jaaraama mi salminii on kadi mi ñaagiima yaafuya kadi ñaagiima yaafuya kadi ko weltaare tan onon eyi ko min farimata waɗde jooɗiiɗo e samana nganno
jiyaado to horndolde kono Allah jojjinimi do hande samana gan kadi min gardo battaado jomwuro e ganno e samana ganno fof ko sam babil ko seedo mona joodi to gannoto kambe kadi bes ngam joodi ngudo ngu yo Allah teddin kadi min jetti Allah kaldon do ko hamin daminino do be salifanaani be halde Abu Samba Diop o wi min dañani arde kono camarade amen arito maw yettudo galle do joni joni biyam mo jokkondirton etijaawo en haalana min ha gayni kanko no noddi mi telephone amin daminino mon gardo anne jay saydu min jettima min jaarima ummaade ha jingi nadda juul wurama ganno wurama do jeeda do kursina da do jideda nadda e Senegal do jideda mi yetti non bandiraado gorko gawsu jaahu um humpiti min aduna he gila non nyande radioji di nyippa hamin jidi ko min dendiraabe kono kadi Allah waddi min kadi ene wayno min fof hankadi ko min jaliyan ko beni kala ko dilli so gawsu joodi ma siftorani kal ko rokki me radio he ko gasata ko rokki me Senegal ko gasata to bangi Musa non en baawa haldude Musa ko kodda o bamu woni afa o njidi yum may baba o Dawud wiyete o woni Usman o Musa nyaare wiyete innira ko kanko bamum rewe bamum be kanko hamin bay wiide hande kanko woni mawdo galla min o Musa baddo kala balewo Musa takko o woni hande babiraado galle jodi do hamin jettimo non hamin jaarimo gari holi jodoto do e galle taw renani ko woni e galle wanda ka ko woni e galle hisaki ko woni e galle kono kanko galle o fomu andi ko fine makko o andi ko woni e makko bisngu fomu rendin o mo waddi dum bodde wotere mo waddi ko bisngu makko Musa non min baba haldude dum mayde ko lawol wurbe kono hol ko jandirteda alay sago a woyan dum tan ha gabboda dum min janira ko jalal mangal no wirini Musa dannini Musa waddi dewle Musa nyammini Musa yarni Musa jangini sukaabe rewbe felo makko be ne min nyaagi Allah yo Allah juurna balde mabbe mujjina battade mabbe do yiyaaka do kanko yo Allah yurmo mo yaafomo yo Allah yoftumo ton mojjere makko hakkuni makko e Abu Samba Diop non amin cetti min jodi do mi de setti kadi Abu min medani yindirde kono kala Abu jodi kala keddido ma wi farmata wadde kono min medani yindirde de ko sum Musa nyaare ko Musa hokki mo indam Musa ko sehilam Musa ko jom gallam kanyum woni kodda kono Musa ko afa kadi Musa kala ko afbe ne badanno Musa wadi so ji galla men hedani ciagal de awu jingi faya ma faya do be mbawi no to bangi awu be danni kadi be naate ladde kadi be mbawi to bangi ladde berde mabbe ne mujji be ligge galle ha galle kadi kala galle danni yanko be yeba samana ne yebe do de Allah itti liddi watti dannugal kadi min jetti min duwani ma kanko Musa yalla yurmo mo yafom kanko Abu Samba Diop no jaram onon arbe do be ne min jetti on an jaa Saydu an jaa Gawsu Diakhou an Samba Babel min jettima Maysour So on woni gardo journaliste kadi min jettimo yettini nalal on jettini nalal gal ha timmi min jarnima Abu Diop min bi o jaram yo Allah rutto on non baraji mo